وذهبت فيه يوم القيامة باحثا في طولها وبعرضها عن موئليه، والازدحام على المداخل مثله مثل ازدحام النحل حول المنهل، ولكل باب حارس نظراته تحكي لهيبا حارقا في المرجل. فسألت ألطفهم: ألا من سائق يمضي بنا نحو النعيم المقمل؟ فأجابني: والنار تسبق قوله، اذهب وفتش عند ذاك المدخل. فذهبت حيث أشار دون تردد، وسوى اتباع كلامه لم يبق لي. فرأيت جبريلا هناك مخاطبا: يا قوم، هذا الأمر من رب العلي، أبواب هذا الخلد آلاف، وما يلد ابن آدم دون تصريح الولي. فهتفت: يا جبريل، هون أمرنا وافتح لنا بابا لذاك المحفل. فأجابني: الأبواب مقفلة ولا أحد يقرر فتحها إلا علي. أعوذ بالله السميع العليم من شر الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الحمد لله الواصل الحمد بالنعم والنعم بالشكر، نحمده سبحانه وتعالى على آلائه كما نحمده على بلائه، ونستعينه على هذه النفوس البطاء أما أمرت به الصراع إلى ما نهيت عنه، ونستغفره مما هاط به علمه وأحصاه كتابه، علم غير قاصر وكتاب غير مغادر، ونؤمن به إيمان من عاين الغيوب ووقف على الموعود، إيمانا نفى إخلاص الشرك ويقين الشك، ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأن محمدا صلى الله عليه وآله وسلم عبد الله ورسوله. شهادتين تسعدان القول وترفعان الأمل، لا يخف ميزان تودعان فيه ولا يفقل ميزان ترفعان عنه. أوصيكم عباد الله وإياي بتقوى الله التي هي الزاد وبها المعاز، زاد مبلغ ومعاز منجح، دعا إليها أسمع دا ووعاها خير واع، فأسمع دائها وفاز وائها. رب صل على محمد وآل محمد. السلام عليكم ورحمة الله. كرمكم بتدو بمسيب جل بتدو بتول ودعب كموجو برمم باركون باركنا هدون هورا سلمنا ولتنا ولتورا نوو ويرنون تورا دعا نوو ويرنون تورانا نوو ويرنون ادتال ابانتال ادانيال اكسال كغولي جمون كغالي جمون كزوريا جمون يو الله سبحانه وتعالى بطي نوم برند كغولي مون كغالي مون كبيب مون يو الله داندو ninsi nirde on ko arsiki on ka aduna do ma kala kala yo taw hala ko buttu berde mon ko arsika don kon e jawdi e bibbe e jaw e dina ka aduna do ko buttu berde mon yawmal qiyam. Tayib wala aren ka jonde men do jonde de wiuden de innitirde ma ku sayyidna ali alayhi salam no jeya e ma ku ji sayyidna ali. حين سكت أهل الحق عن الباطل توهم أهل الباطل أنهم على حق. يعني سانغان دي يمبي غونغا بن دي إميري جي ميرن تيب بن يمبي ميري بن سكي جوني أنهم على حق بماري غونغا. طيب على غونغا ها
aray ko mako ali yun alayhi salam inni tir dende jonde men do andi nen dum mo kala aray ko enden jonde won den do inshallah allahumma salli ala muhammadin wa ali muhammad ko andin tingol do sibbe men be yafino kadi wobbe mabbe yani ka sibbe men ka endan kajijan kadina ka dengal hido andi hide landano do lande ko boyi de jaba kataw hadi non de jabe ha joni en nodduno landi do en de on ka réseaux sociaux ji do bay yewtere nde o jettuno o landori den ko réseaux sociaux nde itta ko hito ammi ittano e mojo bere no wi'e honto islamo naba artira en daari nde yewtere be tawi bargal mabbe hewtanande kono hibe faala yonde jaabe be rondi be hewti noy wo horejo mabbe on ka alamul wahabi fewdo do wo ko Yazid ko Hussein Yazid Badakar on endi yewtere ne o ronki gollirde gandal e famu fiw o jabi wadede hayre buge fide goddo sinadun sineddo no ko jon gandal no mari famu si o addana ma yewtere do himo wada der raddu o hebay taw ka o tokka o sino jojuno o wiyano joni acce en nangiray o seeda seeda ha onana hito ammi do yewti tuggi yewtere makko ara o hettila on tuma kono famu ala wallahi o yetti tun o luubi o hali ha ka o fala o hali dane bale wallahi nde tawno non en nodduno mo on tuma mi wiimo miɗo invituma e réseaux sociaux ji ɗin ka whatsapp ɗo yo ka facebook yo ka faalaɗa o ka faaliraɗa o e mojo beɗen ka telegram no yiɗirɗa o si a yiɗi ɓe ƴetta e numéro am on ɓe naɓa ka mojo ɓe ma e yewtay si tawi ɗum ɗumanaake ɓe addu numéro ma on ka ɓe itti hito on ɗo ka honto islam ma kala mojo bere nde faalaɗa mi e ma jooɗoɗen haala lanna kono nde tawno ko ɓe bako fampo wahabiya la yuqatilunakum jamian illa fi quran muhassanatin aw min warai bidur wallah ɓe haɓata on ɓe fow on watta face à face ko bako fampo bahsuhum bainahum shadid tahsabuhum jamian wa qulubuhum satta lettaɗen hakkunde maɓɓe no tiiɗi a sikkaɓe fowi ɓe hawti feere nden wa qulubuhum satta ɓerɗe maɓɓe no siiɗi dhalika bi anna al wahabiya qaumun la yaqilun honɗum waɗi ɗum wahabiya famata haqqilta few sina ɗum o karamo kojo hananamo kaw jaabo yewtere hoore weeyo a ala ka mojo bere ɗon ɓe naɓane hito goɗɗo wiɓe hey kono acce haa mi heɓa ka mi tokka kono o ƴetti ari o haali ɗo dane e ɓale fiw habbitagol num men ndaara si o aray men jooɗo haadi men jaabaade ɗum tinna kono nde min yiino jaabaabuyeeji makko ɗin haala wiingin gorɗo garda roomo jooro hayla caya iwa ɗo fiɗooto itta koko wallahi itta duɓɓe kecce hakke man gordo garda wi ɓora bantara romoɗo joroto yo aro jaabo men si ara fida yo aro jaabo ay moodi mi inni deƴƴen taw haa annden ko honto ɓe feewi ɓay kamɓe haqqilala wane waɗen haqqil accite o o haalay ɗo dane ɓale sien aranimo joni o haalata ko o faala kon fof min de gordo garda gordo garda si arafida yo ar jaabo men ɗo min landino ɓe ton ka biyaru an harto ka majilisi koɗon min landi hujjatul islam maɓɓe on e honno yantelan mamadou mouhtar ɓen fof dogimen enen meɗen keldi ɓe dogimen ɓe ala hujja si ala fida ɓe fenay dow julɓe ɓen e winni acce ɓe taw acce haa ɓe hetta hakkille e ɓe ko si ala fida nangodiri accitemo ɗon he ko ɗum wiyete fitagol hirsange yo iɗo andi fitagol hirsange ka nagge si hirsama kange fitoto kange tuttata ɗo wonki kinge haro ɗon howlay taw si a ɓattikenge singe fiɗima ɗon latalenge helete gelenji singe helima ko ele ko awwadi
ko fita go lirzange ya hi sara da wana 5 minutes ma 10 minutes aranda ara singe gaina aranga gaini hay label nge men minta simple ko dum me wadi be men ya cite wa bi abe fido be fito fita go lirzange be me de andi ndiri men jori men de be fiti be jawri be joldi ala ko wala kado ala ko ala ko hali dane bale o hali ha o hali me wi de yelo en andinay be ko si ara fita be ukondiri en andinay be e rador tanduru men padal en andinay be ko hondu woni hakkin wallahi il ne sait pas mener un débat intellectuel wallahi en hollay be hondu woni combat intellectuel jodale he acce ha bagaina acce ha ngimrinding e ngamrinding gasa acce ha kelleden helta amu gongol dejjita beno jinni fewndo do hana na en ka jabo dem be fewndo do madama en invitibe yohore jo mabbe on ara o jabani na kambe yewutinta en do na fibe yewuti fewndo do jabo dem fewndo do ene wona be yimbe wallahi wadi si men jahbanuki be fewndo on tuma men acci ha amu gongol deƴƴiti men acci ha wala kelle de yima ama on deƴƴi few ɓayɗo andi yewtoɓe français wi a l'absence de ça les souris ne font que danser si ñaari luuɓataɗo konɗum domiɗi watta waɗugol hubbere ama yima gordo garda wana wa be waɗi tani ara ɓe andi si arabida ala luuɓude ɗon mais inna waɗen serato wata en uruɓe fewndo ɗo si en uriɓe fewndo ɗo ɓe tuttataɗi fow wonen to haɓe haldaɓe fotta en huli haɓe haldaɓe fotta ala ka itten ko koɓe landi fof ɓe sikki ɗum kaka asama ƴawante ɗum no leyga kakaka ɗo ɓeyi deƴƴen ɓay ɓe no sikkude kaka asama ɓe woni accen haɓe anda kori kaka leydi gaaɓe woni ɓe landoto en ɓe inna en jaabo subhanallah moodi si a landike goɗɗo accu o jaabo ma ko jojuɗa o ko anduɗa o ɓe lando en ha ɓe gana ɓe nawa ɓe ar ɓe jaabo ɓe lando ɓe nawa joni si ɓe anda ɓe ar ɓe wiya ɓe anda ɓe lando ɓe na heyo ɓe ar kono noon ɓe yewta en e deftere ɓe haala winduɗo nde on ɓe adda deftere nden ɓe haala juzu on ɓe haala page on ɓe haala damal ngal on feeti ko menen jannoton ɗum ɗon ɗum ɗon na haaju mon noon ko menen wiyatano andi mami wiya men anda ma men adda ko wona e deftere wiyon hey menen ko deftere men mari haaji mum na onon tindintamen ɗum nde tawno noon ndi haala wimon ko haala feetuɓe men tawi men jooɗotaw men deƴƴa wallahi ko haala feetuɓe iɗo andi feetuɓe no waɗi façon ji waɗi si ɓe wi aljununu fununun peetiɗin ko fannuuji waɗi ɓeeɗo mi yiriɓe fannu min aljunun siɓe mari fannu e feetere wallahi lando ma inna ya ar jaaboɗa lando ma inna awa jo ke si a anda ar wiya a anda lando ma wiya kono si a jaaboto koye addu deftere lando ma wiya kono si a jaabike deftere nden ko beme heɓa juzu on ko beme heɓa page on i subhanallah na feetere ni iɗo andi no woodi feetuɓe ɓooriɓe coñci few hawki coñci no woodi feetuɓe ɓorniɓe coñci kono a yeytu anda ko feetuɓe no woodi coñci feetuɓe ɓorniɓe laaɓude wallahi yewtideteɓe ɗum fof no woodi e feetuɓe ɓe waɗi hannde si en zarri borama karamokoɓe feetuɓe waajotoɓe hono oɗo so a yewno mooɓi yimɓe ɓe o warbi haqqillaaji mum no haalana ɓe piiji subhanallah no fiina ɓe ɗi faala ci'a raafida alaa diina ɓe inna ci'a raafida alaa diina ci'a raafida wadda e sahaabaɓe halbat fi ci'a raafida wadda e sahaabaɓe halbat hey ko siya raafida addiɗen fiɓe ɗon hey ko siya raafida ɗum ko finde maɓɓe ɗon ko siya raafida woni waddude famille ji ɗin ko siya raafida woni waddude famille ji ɗi ƴe ɓeeɗo ko ni ɓe wona fiinireeɓe masakin wallah ala o ko ɓe anndi la hawla lahum wala quwwa ɓe ala feere ɓe ala doole pus ala ko ɓe waawi oɗo waɗani ɓe lavage de cerveau c'est fini hey ga kono hey hey dakar ɗo ka rentuɗon ɗo ko si a raafiɗo addi ɗo nawnaare corona e oustage en hayɗum ɗon hey ko ɗum wiimi on yeddata ɗum illa muta jahilu aw muta kabiru ɗum no annda ɗum no wonno e programme abdoulahi bountaba e oustage en hay corona hi hey ɗum no e ɗum no windi kasaru sani goɗɗo yeddata ɗum e on anndaɓe woni okewa jooni ko si a raafiɗo addi corona on ko noon ɗon ala ko min wawi oustage en hay
ko kala ko wi be be wi ay dum menen non namen dowetebe la si yama si ko bundu dowi haton jinde dowede dowata men menen fiw a hala ha gaina ko hala ta ko wallina ha yimbe be nana be anda ko dum haluda men aranma allahumma salli ala muhammad wa ala muhammad naam no jeya e ko andirden be hakillaaji mabbe din timma joddingol yimbe ben fiina be shi'a rafida ala diina shi'a rafida kusubu be shi'a rafida wadday sahaba shi'a rafida yennay ahlul bayt shi'a rafida hudaysa shi'a rafida no fibi dun do e dun do kala finde nde o andi ko finde khabisa najisa o dambane e shi'a rafida o yilto wi amede randi shi'a rafida yo be addam men ka defte mabbe me wi ontuma ko hondu wadata ko iwi e defte bebe sifida do be sibida ko niway beno be wayni no sifordani be addane kadi ko landida be kon e deftere mabbe a gollire dum ontuma a gollirta dum haray gondum hananno si hakkille makko no teyuno maahi mo andino yewtere yarata ko wiigol joni be shi'a rafida ko ni sifori bay be ala diina bay be yanna sahaba bay be wadda ahlul bayt sahaba be ben bay ko yimbe subube be hakkilaaji mun timma joni yo be ari be addana en konko be yewti don be ittadun ka defte julbe ben sunnata wasiyata bay joni woy mo mari shi'a be mojjube be o irriti ko julbe ala haddi zamihi huwa joni be na shi'a rafida dan ka defte julbe ben siko gonga mabbe ko be wi kom kono ko si hakkile no woduno wallahi nde tawno o ko faada fere wallahi faada famu rabbida bargal wallahi o ari o sifori ni shi'a rafida ni be addu kadi ka defte mabbe kala jo hakkili namo o e joni na ka defte mabbe dabbirta be ka defte mo wonon julbe be o watta don wana yo be yow ka defte amen de menen sunna wata be memu defte amen holdu defte mo an ko honto yura na neddo najita a yejjiti ko a dambiti do kaali sunna wal jamaa a yejjiti dum hey si neddo anda ka yata o majji ka o yata don o majji lawol ka o yata don wata o majju lawol ka o iwri don ko wandu non en ka o yejjiti kay wallahi o yejjiti ko neddo najita wallahi haray ko dum o yejjiti wo joni ko neddo sunna kono wo wanayo shi'a rafida jettu ka defte julbe ben ka defte sunna ton men he ene amara forodu nder ton ko tawete a yida yaltinde hida andi si be yayi ton be yaltinai wallahi damari kono me hollete dun martata ko don non me yata ka wida wata me yawdon paske men anditi a quelque chose a cache la wai clandestine ma hida mari ton ko hida yalta an addata dum si menen me yahani ton dum arata ko wadi so wi yo me wonu ka defte amen o yejjiti non wonde o lanni irritade si arafida ala dina hande kadi ala ka wi be ittu e defte mun adda wadi joni me yaay ka wi ba wi ko yimbe sunna be woni gonga ko don me yaata men adda na mu ko woni gonga ko o heddota o jaba e ma o jabata hina andi non neddo dambitido iwdo najida to wi ko neddo al sunna wal jamaa on o metagirdo hala mo dungo al sunna wal jamaa wi ara jono fenna be hay si ko khalifa mako be wallahi o fenna tiw parce qu'il défend sa position e mo mari position mo woni defandu de ara non mene andi ko dun si be ara do be yima be ama gera gerto do mene andi gere shi'a rafida lannata shi'a rafida sarabiti be gere lannata ko ko woni be yawata jabaade ala do uttoda do wada ko falda hala jawra jolda no wadirta ni ustad en barakallahu fikum on tappani men do rafida ben rafida fanka pute akamodi be andi on be na lesse le mouton pisse tabaski bari be ko ibare be wiata ko be na he acce bali din soncha yandi o anda ko he ko tabaski woni arre acce ta be na sele wabi gere rafi dalana ta de si ben arto yido o yiye ko he budon gordo garda no haronka si men ari men hollamo ko hondu woni hondu wallahi
Kona no ton karamo kojo men narri o komi narrano goddo e karamo ko be on dum woshi arati da uddita hunduko ha ko baro o bani adama no udditi hunduko ha ko bari e wayno ko bafal uddite ha ba huddite ha baro dun do na kongol gol karamo kojo dua narrede ka kono ko nyama kala biton wallahi kolum an ene windaki ka qur'ana makko ton na de karafita ben aladi na ben no mari qur'ana halna wodo joni ka qur'ana makko no ton wondema hey allawi wa qulu lin nasi husna halane yimbe ben ko laba e kongor hombe onon julbe ben hombe awa onon ali sunna wal jamaa nawi ko neddo sunna o qur'ana no gombe je ko ne yimbe sunna ben kango gollirta dum o yedday Allah qulu lin nasi husna halane yimbe ben ko laba ko moddi e kongol ene goddo no udditi hunduko hay ko bari hombo bani adama hi e mo Allah wi on wala gad karramna bani adama min teddini bani adama hay siko kefer hay siko sirko e o do kalam ko do no udditi wudun hunduko hay ko bari hi e o subhanallah qulu lin nasi husna golli ka dum gol hajma qala do ko naji dayo ko dambugol yimbe ko be ala ko woni hajma sunna wi hondu annabi maki man kana minkum yu'minu billahi wal yawmil akhir kala emon gomdindo alla gomdini annabi jo gomdini nyande sakitinde fal yaqul khairan yo halu ko moji awliyas mod maude ya ene wogo ko moji ma dum ko khairan ni goddo no wudde hunduko hay ko bari ko khairan non o ko hombo yamirido himbe be wi wudum ko annabijo hondo be yamirido ka sunna o do wi on wo ko neddo sunna o golliridum o gollita dum fi onun ko najida wayuri o anda ka sunna yari himbe sunna dawo hirdi kono bay Allah walli ko dambi totodo ma ko dambitido en hollay mo bebe dambitida a anda be kuni pi sabu kala ko nando o wiido ko kongudi si arafida dun no windi ka defte ali sunna wal jamaa hayi kala hude wallahi holliri o anda ali sunna wal jamaa o anda defte mabbe den o dambiti tunto nde tawno wahabiya kanyun diina mun kan ko yeddingol goddo wahabiya diina mun dari ke wosi goddo yeddi ko wigol goddo ko kefero goddo ko sirko ko alul ahwa ko dun agida mabbe on daroyi kambe si tawi goddo wona e juldo dun haray no ko be daroto be wada jihadi ko fi wata goddo wonu juldo ko on tuma kambe diina mabbe kan dari kambe be sikkure ko Allah weltinirte ko musinangol goddo go ko Allah weltinirte ko yennugol goddo go ko Allah weltinirte ko takfir yeddingol goddo go ko Allah weltinirte ko sirkingol goddo go wadi an sikkude du wadi se be hawrata hay goto e julbe be bari no be yenni mawbe men futa be wajuri be be wadi dem bayana be wadi bayanaaji hay imbe tappi bayanaaji imbe tappi diri kaaji honto woni haa honto be giron joni be shiara fi dari be ni he accirin ni hoynu gol be do joni kam gadi wohi be teddinde ben do wohi be ekkitaade joni tay be borrano ma nam donon joni en artiranaybe ko landino ko bay en tawibe huli yo en jodo enen e mabbe mojo bere ka WhatsApp do maka Telegram to maka Facebook to bay en andi dun do be huli be wallini joni en jaboto be ma en jabike ko landino ko sikkuno ko lande jawantede ka asama hey menen addanimo dun du wadda min view wallahi kala ko landino men addanimo dum me wadi ka audioji ko landano ki ko men addi hay me ben fama ko landani ko landiko men na subhanallah men na me wahabiya e ko suudu no ko men sumitidum wallahi ko mauno ko men mauti ko pentino ko me ti pentino ha men holla yimbe ben ko wonton kala ko yettuno dolokke gonga o borni tay ko mere men bortidum ha yimbe yi anda dum ko mere ni ko men tori mo kala he yetti tan hedo la ko men yewti gon wata hedor dey fi ko shi arafida hali wata ronku hedorade fi ko shi arafida hali ko buri hewde gon a fami neddo wo e mo woni yeddutirdo siko kango tu hedi da famata mo goy hedi o mo woni yeddude hedi ko woni mo jabata ko ndara si dum ko honto on itti dum ko honduma andata ko homboni karamo koma na ka hundu ko makko andata mo ka hundu da kundu ko heddi tibe be karamo koma ko be o wadi data ben yewtere be o wadi data ben hiwar
ko ben andirta mo ko hombo woni sidon fala andude ko hombo woni Hussein Yazid Badakar hede ko me yewta ko o andai taw hedor dum e gidanale ma taw accir hedoraade dum gidanale hey da be wonugol minal lazina e ben yastami'una alqawla ben hedo kongol wa yattabi'una be gollira be jokka xtanaw ko buri moddude mu hede on andai si tawi ko yewti kon ko gonga wallahi hedetu fow me artirani modo ha hewtiti hibe anduno non men femboraki labigo e deddugol ma ronka jabaade kono hari ko sikkugol be aray ko be nodda kon be deddini me dum feji men andi be do wata men jabo be fewndo do me accu ha be gayna yimu gongol e amu gongol ittugol dubbe kecce don bora bantara yimbe mere tawa pus be jogak hayebus hede dum o yey odiyoji de me addani on din hedoreedi sabu Allah wallahi on heba e mum gongaaji on heba e mum baraaji si gonga no ton na gonga si arapita yette golliron ko gonga Allah yan nabijo wallahi Allah dandu si fenande no ton men hollay on kande windi arana men windi aray do andi ko mbeda bitiroy ton dem fenande don kadi on tuma kono acce men fawgol do piji di men anda fi mudum madama meden wuri meden selli meden nana me wuma men faada kome woni halde ko fogo ko windi kama be ko dun tumbe woni yeddude do nde tawno non wahabiya be suusa tayon jodo siw ko bako fampobe ko si tawi joni be hebi dennabo be wada occasion si ko dennabo ma kumal dewgal ko don be il profite de l'occasion be ala don e halugol fishi arafida be suusa ta de noddude ma ha yewtom abadan hatta naka o yiyata do hiwrondiron o munno don o dummino don hala e mo fala fettirde wa grenadere kono o susta mawide fus o susta mawide ene an ari hala namen honto o agidama ko bengure ahlul bayti ardoto be susta malandade dum ari hala namen ko honto ittuda wonde o khilafa ko ali du'a mo hendade susta malandade dum wallahi be susta goy himo wakkili non habir golma mere makko den anyama haasoma ene ko wurnata goddo ko fihi do yidi goddo wurirta ka ko bayi don anyimo mayirta subhanallah donc ko edin den naboji be watbe profitata hibe andi siya jon jabata ko beedum aybe tuggi yewtere makko sabu na on neddo lanchowo den naboji haraybe faala memminde gere ka den nabo don lanchowo on tuma wona ko siya jon non kanyo nani kanyo na lancho hey on halay ko hal don ka den naboji men jabata ko sina de anuddu on tigi wiamo ene ko ko wiida do honto du windi simple sitaino asusta dun don ara menen na non me wadirte menen na men halintebe na tido yewti men yewtita men jabota ko woni wo e ka woni wo ma bay jone mo yida wala no jogi telephone da karamo ko jo wiete do karamo ko jon ko mo jogi telephone so yidon video on o yey denna bo hollira ko o enna ko dun do siyafidi ka telephone do hakko ma yalla ka telephone do anda ko ndo dun iwi hay tele sar zugol dun ko si o hollama ana sama kala di hay wadugol audio ko si o hollama so tele sar na ma do godum o yaada dun ka denna boji hino ko si a be wi ko hino ko be fibi ko subhanallah hana ni no mayta dun e deftere ka ma be nabora to audio ji din si benani hitoma be nabora ka denna bo si on fotti to be wada be beida volume on nano hitoma ni dun sava pa no fer réagir wallahi menen na men dombi nana me wayi men nangirta ke non men nana don fanga kono susta malandade goy kono mo wayi yaldini don hitongo o hedo o ndarama o sikkaray haray ontuma tigi wala o bonnanima anda kala ka gonga woni mere no takko don wallahi ko dun sinda wonde ko mere den wadata ha gonga on ando kono mere andadu a haalay do hunde be rondo dum don be jindi nan ko yewta e mojo be reseaux sociaux dum na ko sudete non be rondo dum be jindi na il ne sa pa wala ko kambe won ma walande e duma ko kambe won ma yewtande on tuma
kono ko dum fo woni ko be way ko e haata golma noddu golma lando ma on teeta dum mo suusi dum o suusa taa dum tew wallahi nayi be andu be ka gonga woniri sina dum do ndeeda da haato goddo anya mo taw nyiddina mo taw joni ene bayru allah wadi hida jogi hito makko ida yidi yebude dum kanko a yimo do adilando lam lando mo ida ande asu talanda de mo dum bayda ande nore makko ko windi non haray wahabiya finde mum ma dina mum ko si goddo yani we daro be dara ki an ko be ko dum yata ko libo yimbe dum be woni ko yaltingol yimbe dina dum be woni parce que kambe ka mabbe ko kambe goddo be ata wonde e dina si tayi agida mabbe hauta ko be haray ko yaltingol kala mum be hauta agida yaltina mo ka dina haray ko dum don kambe darni be dina mabbe kan inshallah ara men ya finiko men jabano kidun ha joni kom hey tawi hari bedo na handube jabondirede ko accete be yewta taw be tuttadi be tuttadi fop be wallena do ara ontu ma yeddota ko simen ari simen arno feewno be fuddidi tuttude wodano di be tuttali kono de men deji be andi he tigi tigi kambe ara be gayni do meden landino be be chabaki be togi feuno ka be men dogi men deddi don be tuttidi be tuttataano si men ari me acca be gayni tuttude dem kono gayni to len do hondum allahumma arinal haqqo haqqan warzuqo nattibahu wa arinal batila batilan warzuqo najitina do he o dua ko dua muhimu alla arsikume yiugol gonga o hara ko gonga wallahi hollu men gonga on tigi ala na ko borni doloke gonga on de taase on borti ko mere woni to warzugo nattibaahu arsika men jokkugol gonga on tigi ala na ko borni doloke gonga alla hollu men mere ne e yimbe mere be haraw kambe tigi wala hana na mere borni de gonga on arsika men woddita gol mere e yimbe mere be do inshallah ene hewti do joni kam marhala ashukr ka yettugol na marhalatu da en wiɗon joni ko wiyen mi yettima allah holluɗo men gonga on tawi ko gonga arsiki men jokkugol ɗum holli men mere nden tawi ko kayre tigi artiɗum arsiki men woɗɗitagol ɗum kala ɗaɓɓowo gonga si o yii annabijo e ɓeygure annabijo haray o yii gonga moodi si allah arsikimo jokkugol bisimilla si arsikalimo kono ko ɗum woni gonga o kala yiiɗo nandintiniɓe annabijo o ari no anya ɓeygure annabijo no pottina ɓen no ɗaɓɓa ka ɓe ɓurete tun kala wiiɗo no yiɗi ɓeygure annabijo on ɓe pottina on ɗon ɓe yenna ɓe yindina hiɗe anndi ko ɓe woni yimɓe mere ɓe yo allah arsike woɗɗitagol ɓe hey ko ɗum woni ko laaɓi ko haray meɗen yafini yimɓe ɓe min torimo kala heɗagol hitoji ɗin ta heɗor ɗum fii ko men e yewti heɗor ɗum haa annda siko karamo ko ma yewti kon ko gonga ko ɗo gongata karamo ko ma naaka makko to ɗum kanko no mari intere suuɗugol goɗɗum haala ɗo hunde suuɗa sengogo si man ari min sunta e ɗum fuu min holla yimɓe ɓe haray meɗen yafini ko wanno jaabaka haa joni ko inchallah mi yewti on ko hanno ɗum haray wa hada assalamu aleykum wa rahmatullah allahumma salli ala muhammadin wa ali muhammad الرواق الزمون والحب حيث ما عادونا
احنا الروافد سمونا.